en puɗɗorima inde Gueno en juuli nulaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, nulaaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saha. en donima jinnaɓe men ɓe sababu nun godal men o aduna. en donima dendagal sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada. en donima mayɓe men e mayɓe julɓe kala. en donima dendagal ɓe cellani ɓe hen tawteɓe e nder cuuɗi cafrirɗi mbawana koye mumen, ɓe hen ene tawe e nder galleji mumen, ɓe hen kadi ne mbadda e rafiji mumen ummo jotto. Allah ne jogui jaam, Allah ne jogui mbawka, ene jogui hattane, yo rokkuɓe cellal mabɓe ha timma, allahumma amina. en donima dendagal dumbaɓe tawi ko ɓuuri hen hewde ko toñaɓe, ko tuumaɓe, ko takkaɓe, ko ɓuuraɓe doole, yo Allah fiññin gonga ɓe udditeɓe mbawa fatude e galleji mabɓe e alhaaliji mabɓe, golle mabɓe. en donima dendagal ɓesguji men wonɓe e wuuro e ladde, en donima ɗanniyankoɓe men, en donima ɗanniyankoɓe men, alhamdulillahi rabbil alamina. eɗen cikki kadi no likseba naaɓe kewi wadde ni mbaɗa yakori guure kewɗe ko noon mbaɗata. nde won noon en teskima kala nde waktu juula e nder jumaji meɗen nde likseba ɗe julɗen, caggal nde yimɓe cilmini musidɓe tedduɓe duwawuji ene mbaɗe e nder duwawuji he kadi ene nelde hen dendagal ɓesguji men, nelde hen ɗanniyankoɓe men. ɗum noon ko noon kadi guure fof poti wadde, saabu eɗen gandi ɗanniyankoɓe musidɓe tedduɓe ko ñanti guure men, kamɓe ñanti guure meɗen, ko kamɓe goni fayida guure men, alhamdulillahi rabbil alamina. mbaɗa golle payodinɗe. kala ɗanniɗo so ummima galle bamum yeehi to wawi yaade foof, so Afrique, so Amérique, so Asie, so Europe, kala hen to wawi yaade musidɓe tedduɓe yiɗi ko yiɗi basal e yidde ganduɗa ka ittude yawaɗe e yittude ganduɗa hoore maɗa basal golla e mabɓe dañɓe foof musidɓe tedduɓe ko famde foof kam jomuma aaf hay sono woɓere yonde e wuuro mum ko fayide wuuro ngo, ko fayide diwan ma jomum hettunɓe mba foora ɗum mbaɗa boyɗi yimɓe naftoro, ma jomum so hay soko welna transport musidɓe tedduɓe yimɓe wuuro ngo naftoro ɗum, kutoro ɗum koye nemaji jeeya. yo Allah junnu balɗe mon moƴƴino battano, yo Allah aynu, yo Allah reen. ha joni noon eɗen mbasi waɗanniyankoɓe ɓen nde tinnoto ɓeydo tinnare, ɓeydo tinnare. Pulaar noon ɓeydo kadi sirginade, nde won noon ɗanniɗani artata laami ene laami, neɗɗo ɗannima yo sirgin. ñaajje neɗɗo weeli ñaajje koto jeeya, to ɗanniɗa to gonɗa to won mine bara, won foof sirgino daña ha heewa, gartira galle bama, gartira e leydi maɗa, gartira e wuuro ma, ko toon weeli ñaajji. saabu toon to ɗanniɗa to a wawa gandanɗa hoore maɗa jogade galle mo yimɓe leydi ngala, a wawa jogade toon oto mo yimɓe leydi ndi ngala, a wawa jogade toon gandanɗa hoore maɗa haydara. kala ko joguiɗa toon ka koɗo, kadi andu sirani siiri koto jeeɗa ga. donc noon neɗɗo weeli ñaajji koto jeeya, ko toon ñaaƴata jiiyeɗa, ko toon mbatta ko waɗi fayida, yimɓe teskoma musidɓe tedduɓe. tinnoɗe no fewi cirguinɗe dañe ha heewa. kala liggey ɓaade ko liggey daguiɗo mbaɗe, liggey neɗɗo mawninta koye liggey, neɗɗo mawninta koye liggey. mi rokka en yeeru ɗo e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie, hande liggeyaji kewɗi nanɗo sukaɓe men malinaɓe nanɗo cirguini. so wiyama joni tiwoji ne gase pour gandanɗa hoore maɗa connectude tiwoji ndiyam leegal e leegal, musidɓe te walla wuuro Nouakchott no didorno ɗo e balɗe 3 balɗe 4 ko machine ngaji ponno wadde jeeya ɓeɗo sagataɓe tokosɓe ɓe daro kirib kap ɗon ɓe gayna, kadi ɓe kaldata ko par métre, wona par ñalawma, ko par métre. gasa joni 100 métres, gasa 200 métres de longueur, keeɓa kalis ma piya e poche. lewru lebbi ɗiɗi tawa gandanɗa hoore maɗa waɗi ko jiɗɗa wadde, jiɗɗa ko wadde koɗo leydi mon kota, jiɗɗa ko ƴeewde visa ma ƴeewa ɗannoɗa. alhamdulillah rabbil alamina. on les encourage. en jii hande musidɓe tedduɓe jiiya joni camion ngaji ne carse, sukaɓe tokosɓe
ɓe cirino musidɓe tedduɓe ɓe carsa camion joni ko walla ɓe ndesata joni conteneur ha laaɓa ɓe keɓa kalis ɓe piye poche mabɓe ƴeewoya hajuji goɗɗi huɓere joni ne bile bétaniére no woodi musidɓe tedduɓe ɓe ngara joni ɓe piya huɓere nde e leydi ɓe gayni ɗum ha laaɓa nde wiyata 10 heures walla 11 heures ɓe piya kalisaji mabɓe e poche uji mabɓe tawa eɗen jiiya sagataɓe men wuuro ɓesguji men jeeyaɓe e leydi nana nder galleji leydi ha 10 heures ha 11 heures haydara mbaɗani moni fof wiya koye chômage gonmi liggey ala chômage ala woodi komo jaɓani liggade kala jabɗo liggade musidɓe tedduɓe cirguiniɗo sikki ala ma wot ko dañi hande koye jabbere wala wona en jii walla gasi dawe no woodi dawal hande ko ujunnaji ɗiɗi e temedde joyyi wurami to jeeyami ligg seeɓa goɗgol natti wonde ujunnaji ɗiɗi hikka ko ujunnaji ɗiɗi e temedde joyyi dawol so tawa gandanɗa homaɗa waɗi dawi sappo walla waɗi dawi joyyi ko kalis ha wayno leydi en jii alhamdulillahi rabbil alamina hande nokkere kala to birtiɗa ko gandanɗa homaɗa sooda barigal ma joƴƴina ndiyam cooda ndiyam mbaɗa hen saharoɓe ngaji ne gooti mbaɗa ko wiyete lavage aɗa lawƴa otoji or temedde joyyi sa lawƴi otoji sappo aɗa jogui ujunnaji joyyi otoji sappo or temedde joyyi otoji sappo aɗa jogui ujunnaji ma joyyi ujunnaji joyyi sa calculi par lewru musidɓe tedduɓe ko keɓata e kalis ko ma taw gandanɗa hoore maɗa hay fonctionnaire liggotoɗo e bureau heɓata ɗum noon musidɓe tedduɓe kala jiɗɗo liggade sirguini liggoto ma wot kadi ko dañi ɗum noon tinnoɗen musidɓe tedduɓe cirguinoɗen ɗanniyankoɓe men to mbawi wonde pop yo neɗɗo sirguino so sirguini ma wot ko dañi kadi sone dañi yo miijo wuuro mumen yo miijo leydi mumen atto yo Allah aynu on yo Allah reno on yo Allah suuro on en donima kadi heddiɓe e galleji ɗi sagataɓe wonɓe e galleji men mbaɗa heewi wiide yo neɗɗo andu kala gonɗo e ɓuuri yo andu wol darniɗum e nangue ɓeɗo sagataɓe wonɓe e cuuɗi men wonɓe e galleji men ene ndeni galleji men ene ndeni mawɓe men ndeni jinnaɓe ene ndeni sukaɓe ndeni guure men ene ndeni kadi gandanɗa hoore maɗa keeri men e waloji men e jeeri men ɓeɗo gande darde men famɗani de musidɓe tedduɓe darde mabɓe famɗani so teddo neɗɗo ɗannima woni ladde duuɓi tati duuɓi nene ƴeewa kayitaji duuɓi joyyi ne ƴeewa kayitaji liggaki musidɗo ɗaƴƴi ga joom suudu mum en ɗacci ga jinnaɓe mum andu wolɓe ɗacciɗɗa saabu no jahatande haydara ko ɗaccuɗa ɗon yo jagge yoɓe jogo andu wol wonɓe cuuɗi ɓe musidɓe tedduɓe darde mabɓe gandanɗa hoore maɗa famɗani wadde ganda kala ko mbaɗanɗa ɓe aɗa foti waɗande ɓe ko ɓuuri ɗum jogui mawne ne heddi wuuro kala ko poɗɗa waɗande jinnaɗo ma waɗan ɗum kala ko poɗɗa wadde galle he rewni junggo muɗum teddinir ɗum musidɓe tedduɓe gande darde ɓe daari ɓe darni ko enen foof yo Allah aynu yo Allah reno yo Allah suur min donima on mawnira wonɓe galleji renɓe guure meɗen musidɓe tedduɓe buuɗal yurmede so feeri feeñi feeña e windere feeña e ɓataki bindaɗo ɓataki alkamisa kala ñande alkamisa noon ɓataki men buuɗal yurmede koko fati e koko fati e cellal aadi ko ardi foof noon kam eɗen jetta Allah no feewi en mbiya kay alhamdulillahi rabbil alamina enen foof en denti en mbiya alhamdulillahi rabbil alamina buuɗal yurmede men hanki waɗi gartam no feewi ko fati e gurdam galleji ko fati ko welnata galleji ɗi ko fati jogoto galleji ko tamboto galleji alhamdulillahi rabbil alamina yimɓeɓe notitima hen tigui yimɓeɓe kadi kolliri hen weltare mumen wol ni hersuɓe haalde e dinguire walla ɓe keɓani haalde e dinguire mbaɗi to banggue privé musidɓe tedduɓe gam hollirde hen weltare men e hollirde hen kadi nafoore buuɗal ngal e hollirde hen fayida muɗum on jarama yo Allah joɗi moƴƴiri gande ko watte ko onon jeeyi fayida laana ko ndiyam sani tan wiyami lanam ko ndiyam ne woodi so cangol ɓiiɓi walla cangol taaƴi a haalta haal laana haɓeta ko to minen e fulla amen fayida amen ko min mbawi wadde pop ko onon goni fullaɓe fayida amen wallahi gamri boobo gamri tiggo so juuti ko juuɗe jinnaɗo ɗum cakkilas balaɓe minenne ko min mbaɗata ko so juuti tan ko onon juuni ɗum saabu ko onon mbaɗante hollirde onon naftoro hollirde onon ɗum belti hen hollirde hen kadi ɗon jiito hen koye moɗon noon jarama ɗum noon kadi encouragé ne ɓeydan neɗɗo jogade softede jarama no feewi buɗal yurmede men ñande alkamisa kewɗen addude ko fate cellal aadi nde won noon cellal ko kañum woni afungalu
cellal ko kañum afoni afungalu nde wonno neɗɗo so sellani haydara ala ko yiɗi neɗɗo so sellani haydara ala ko wawi hande wol jogiiɓe nde garuna jomum wawa ñamde ko safi joguinde garuna jomum haɗa ñamde tew ene joguinde garuna jomum haɗa ñamde ko waɗi lamɗam ene joguinde garuna jomum haɗa ñamde gandanɗa hoore maɗa sukara ene joguinde garuna jomum haɗa ñamde ko yiɗi fittano mo yiɗi ñamde ɗum noon musidɓe tedduɓe gande ko taw halko saabi ɗum ko jomum sellani cellal ko kañum woni afungalu cellal ko kañum woni afungalu kala ko neɗɗo dañi heewde e famɗude musidɓe tedduɓe ɓuri wonde gandanɗa maɗa fayida ko cellal ngal ɓuri wonde fayida ko cellal ngal holto neɗɗo heɓaɗon jogoto nde ganuna ma ha galle maɗa ngal mbaɗa étage uji maɗa tooɗi mbaɗa hen matériel ma de valeur keɓeɗa won rafiji musidɓe tedduɓe aɗa tuuta walla keɓeɗa won rafiji gandanɗa hoore maɗa aɗa yaaha dow wuuro walla keɓeɗa won rafiji gandanɗa ko maɗa ko fewani ne yalta e maɗa leeso ma ngo conɗa kalitima ha heewi a jippinta leeso ngo ƴeewa matelaji bolle puyɗe mbaɗeɗa hen walla ƴeewe cuurel bolle puyɗe mbaɗeɗa hen tawa mahi galle maɗa aɗa ekkiɓe ɗum ha feewi mbiyeɗa gila bonnude darabo walla gila bonnude matela o walla gila bonnude fotoyaji ɗi tawa ko leeso maɗa wal maɓe galliji musidɓe tedduɓe ene waɗi hen fotoyaji de valeur jomum hande nana fiya AVC nana wofti woni koye fauteuil roulant koye nder fauteuil mum ko hen gandanɗa hoore maɗa ɓaggi wal maɓe galliji men ne mbaɗi hen de douche interne nder cuuɗi mumen ene mbaɗi hen matériel ɓurɗo yodde musidɓe tedduɓe ma loote mbawa yettade nder ɗin douche ji koye fauteuil aji roulant goni nana leeli ko paralyse ɓe ko waɗɓe AVC ko paralyse ɓe nan ɗon ne jiiya naata yalta e nder galleji mumen ne putini guite beelaka ala ko mbawi hen woli hen ni worɓe ene jiiya gandanɗa wona paralysie ene jiiya suddiɓe mumen ene gadda worɓe wonɓe nder galleji mumen en daara mbawa haalde haydara aɗa yiya sukaɓe worɓe ene naata e galle maɗa aɗa yiya sukaɓe ma rewɓe aɗa futtini guite aɗa daara ala ko mbawɗa hen saabu a sellani ɗum noon musidɓe tedduɓe ko ɗum addani wiide cellal ko kañum woni afungalu neɗɗo sene selli yo yettu Allah alhamdulillah rabbil alamin yo alhamdulillah rabbil alamin so neɗɗo ne selli yo wi alhamdulillah rabbil alamin yo andu wasani wasi tan ko gandanɗa hoore maɗa komo sellani walla mayɗo basɗo fitta ɗum tan woni basal ko heddi ko pop musidɓe tedduɓe ko yettere Allah alhamdulillah rabbil alamin sikki ala hande ñalawma hande o cellal ɓalli ko fate cellal ɓalli jiɗɗen haalde ko oɗo rafi biyeteɗo stress ko gandanɗa hoore maɗa wona rafi mo neɗɗo waɗata échographie wiye ko oɗo rafi wondi poɗɗe mum nani da yarma sellu walla mbaɗa ngal radio mbiyeɗa ko stress gonduɗa ma mbaɗa opération ala stress ko rafi kamniɗo rafiji oɗo rafi andama tan ko ɗum wondi poɗɗe mum no goodi walla médicament mum traitement mum no woodi sa yi pharmacie aɗa wawi ƴettude ceerta hen walla mbiyeɗa ya woppu ñamde ɗum ya woppu yarde ɗum ma rafi o sellu kono rafi stress ɗeɓata waɗa kono hasidagal ni no hasidagal waɗata neɗɗo ni surtout no waɗata julɗo ni ko noon stress waɗata neɗɗo stress jogui ko sifa cancer tawa kadi ko cancer de sang nde wonno cancer de sang ko rafi mo wawa safrede saabu sinno ko cancer kam mol tergal ngal tergal wiye yo taaƴi kono cancer de sang naɗɗo hay nder ƴiƴam ko ƴiƴam ma heeɓi cancer musidɓe tedduɓe on rafi heewi tan ko rewde ma aɗa seeɗo aɗa wuuɗa jiiɗo mo foof yima sikka gandanɗa ko maɗa aɗa selli yima a yiyatama aɗa wonde gagnande yiyatama ɗum kono yiyama aɗa seeɗo saaha yimɓe noon ko gonduɗa yima aɗa yoora yima aɗa waɗa déshydraté ndiyam ma ne gasa ha laaɓa yima aɗa naywa yima gandanɗa hoore maɗa mbadima gasa ha laaɓa ɗomta mbayano gandanɗa hoore maɗa citron ɓoɗɗaɗo ni walla mbayano citron jorɗo ni musidɓe tedduɓe ko stress waɗata noon stress noon hande eɗum widdak e nder galleji men he eɗum widdak e nder galleji men he ko rafi o tawete worɓe mo tawete rewɓe kono rafi o kadi ɓuuri hewde koye rewɓe stress moƴƴani caloɗe wondude stress salade wondude stress noon salade stress nanga ɗum
ɓuri gandanɗa hoore maɗa wondude stress wiyana safro nde wonno safrude stress ko hunde tinde no feewi sabu stress heewi addude stress e nder galleji men ko gonda e probléme gonda e caɗele gonda ko muusi tawa a dañani mo kalduɗa walla ɓe kaldata ɓe mbawa heɗadema mbawa famandema ko gonduɗa ko stress mbiɗen ne tawe yimɓe pop e tawe worɓe e tawe rewɓe kono stress mbaɗa wawi wiide ɓuuri hewde koye rewɓe stress kadi ɓuuri bonde koye rewɓe mbaɗa haala ɗum toujours yimɓe ne mbiyami ala stress kay ala mo moƴƴi stress kay ala tawata ala mo moƴƴi so tawi gotum kono stress ɓuuri bonde koye debbo stress ɓuuri bonde koye debbo nde wonnon stress ko rafi ɗeɓata kono rafi ɓernde mbimi ko way kono hasidagal ay hasidagal nangata ko ɓernde stress ne ko ɓernde nangata ko cœur rewɓe ɓe no eɗen gandi ko kamɓe ɓuuri wonde sentimental kamɓe ɓuuri gandanɗa hoore maɗa wonde sensible ko kamɓe ɓuuri yawde waɗede attaqué wawde touchede to banggue ɓerɗe fof noon to banggue gilli yo wawde yidde tigi koto mabɓe wawde yurmade yo koto mabɓe wawde gandanɗa hoore maɗa heccidde ɓerde koto mabɓe hay ko jiyata koɓe mbiyete ko sexe faible ɓe beeli funtude wona welde funtude banggue hakkille ko banggue ɓerɗe ɗe jaaf holko kalantaɓe konguɗi tan musidɓe tedduɓe ene yaawi tawnude ɓerɗe ɗe ene yaawi gandanɗa ma nangude ɓerɗe ɗe ko yimɓe gandanɗa hoore maɗa aɗa cœur sensible ɗum ko debbo Allah waɗi noon debbo kala debbo yo ɓernde yoori ha gandanɗa hoore maɗa wol gueɗe natti wawde yurmade natti wawde yaafade on ta ƴeewi hay comportement mum tawata ko comportement gorko hay comportement mum jeyata jogota ko comportement gorko heewi wontude ko délinquant heewi wontude ko gandanɗa hoore maɗa ko chanvreur fumeur heewi wontude gandanɗa hoore maɗa ko braqueur heewi wontude ko agresseur kala debbo nde ɓernde mo yoori ha natti yurmade natti ngene wonde sensible natti wonde sexe faible musidɓe tedduɓe jogota ko mbaadi gorko ko ɗum saabi noon stress mbiɗen stress ɓuuri bonde fof koye debbo noon musidɓe tedduɓe caloɗen stress e galleji he stress noon ko ɓuuri hewde mbimi addude stress ko jogoɗa probléme cuuɗa ɗum e nder ɓernde maɗa jogoɗa ɗum metti cuuɗa ɗum e nder ɓernde maɗa en kaali ñanden e toɓɓere wotere nde mbanɗen ko fati affaire viol e gurdam galleji ɗi ko fati viol wol sukaɓe rewɓe jomumen mbaɗi violé tawane andi baɗɗo ɗum violé o haalana jinnaɗo mum debbo eɗen gandi debbo ɓuuri ɓattade ko yummum haalana jinnaɗo mum debbo wiya min de kaari koko yani am walla kaari koko waɗimi violé yummum wiya yo deƴƴu hay goto mo kalanɗo hay goto to haalan deƴƴu koƴ hoto haalan hay goto heddo yummiraɗo en gandanɗa hoore maɗa ene ƴetta wudere mum ne sudda hen ene ƴetta pere mum ne sukka hen musidɓe tedduɓe hoto hunde nde yaltu deƴƴu koy hoto haalan hay goto deƴƴu koy hay goto tin gonda e ɗen gacci gonda non seulement ɗen gacci gonda e ɗeɗon caɗele mbaɗa ɗum e nder ɓernde maɗa ɗum waɗatma stress ɗum heddo e nder ɓernde maɗa ala mo mbawɗa haaldude hunde pop gandanɗa hoore maɗa wol caɗele wona e ɓernde ene moƴƴi dañamo kalduɗa wol caɗele wona e nder ɓernde neɗɗo ene moƴƴi dañamo kalduɗa ɗum waɗi ne wiya neɗɗo ene moƴƴi jogoɗa sihil eɗen gandi sihil hande weeɓani woni sihil noon ko bawɗo famandema sihil wona jiyomaɗa waya momtanma gondi maɗa ala sihil ko kaɗo sihil mum woyde ko woni sihil komo gandanɗa hoore maɗa mo mbawɗa jogade probléme compta sur lui pawa yakare ma e muɗum réglanement probléme maɗa woni sihil surtout komo kalanta sirru maɗa moftanma sirru maɗa kalanta haaju maɗa ƴewanma solution haaju maɗa mo kalanta sirru ma surtout moftanma sirru ma hande hol bawɗo moftude sirru surtout onon banggue rewɓe joni a yahat sehil maɗa nodduma joni jogui probléme hakkude mum joom galle mum jaaha toon kaala hen ko poɗɗa haalde jalta potta e tema to parɗa ɗumira ga joni komi janoɗo kaari kañum seeɗi mum ko luridirɓe ayi kalana ɗum ha laaɓa ɓeyda henni hay ko wodani ayi ko ɗum waɗi hande musidɓe tedduɓe stress heewi neɗɗo jogo probléme ronka andude holmo haaldana probléme muɗum sa dogui a fayi to jinnaɗo ma debbo eɗen gandi debbo ɓuuri wonde sehil mum ko nene mum sa haalni yumma wima ya muñ koy
haala ma histoire uji ha jejjita histoire maɗa wima min sinno mi muñani a jibintaki est ce que min ko mbaɗami koko bamma waɗi kam ko ayi kañum e hoore mum haalta hay sirru mum personnel o haaltirani par ce que ko jiɗɗo haaltude ala o haaltiri ko pour deñnude hakkille oɗo suka debbo pour deñnude ɗum suudu mum pour encourage ɗum o haala kala caɗele ɗe o heɓno ɗe oɗo ɓiɗɗo tinan taw ko caɗele o heɓno e dewgal makko kanko yummiraɗo fof noon koye mbaadi yo ɓiɗɗo debbo yo jooɗo e suudu muɗum joomum jooɗo muñira sabu Allah muñira sabu yumum ñaaguima ɗum muñira sabu yumum hoore mum dañino probléme mbaɗi noon o heddo e nder galle he omo wonde won stress kewɗo noon mbimi ko rewɓe ɓe musidɓe tedduɓe ko wasde dañde ɓe kaldi ha tindi noon e joom galle maɗa walla caɗele dañata e joom galle maɗa ha wontanma stress sabaɗo ɗum kaldigal wasa wonde hakkude mon soit an debbo gona fermi en waɗi rewɓe mbawa haalde ko mbawɗa wadde ɗumen pop mettat tan koye ɓerɗe mumen mbawa huccidde e maɗa mbima wonde min de waɗi kam ko metti walla waɗi kam ko muusi ndeeƴat tan jomum deeƴo gandanɗa hoore maɗa ene wonda eɗen metti kadi ko ɓuuri heewde stress aji rewɓe saaɓe e galleji ko ɓuuri heewde stress aji mabɓe stress ɓe jogui wona stress hakkude mabɓe worɓe mabɓe saaha taw joom galle ma ne yinma saabu so tawi debbo ala ko heddi so wona joom galle mum yannama joom galle mum yiiɗa ɗum yannama joom galle mum ala e mum teddugal yannama joom galle mum ala e mum considération on heewani gandanɗa hoore maɗa wadde attaché no feewi e on gorko haake waɗa ɗum stress ɓuuri heewde ko aɗa yiɗodira e joom galle ma ne yinma aɗa wone galle aɗa ronki fewnitade e nder galle joom galle maɗa soit saaha ko ƴekiraɓe soit saaha ko isiraɓe soit saaha ko miñiraɓe joom galle ma soit saaha ko mawniraɓe joom galle maɗa kanma fewnitade e galle gandanɗa maɗa ponɗa fewnitade soit saaha ko peccere maɗa enen gandi pulaar wiye pecceragal ɓuuri nawligu holko woni peccere ko onon rewɓe taw gandanɗa hoore maɗa worɓe moɗon jiiɗi yummo e baaba walla jiiɗi yumma walla jiiɗi baaba walla worɓe moɗon ko ɓiɓɓe baaba ne kodde e galle woni babiraɓe mum jiiɓe kodde e galle onon fof kon pecceraɓe ay on stress ɓuuri bonde wol felesaji kamɓe rewɓe pecceraɓe eɓe piya felesaji e galleji eɗen gone galle alhamdulillahi rabbil alamina ken enɗam worɓe men jiiɗi yummo e baaba enen gurdam men ko gurdam société joom galle maɗo kañum Allah ɓuuri arsude arsike ko jungo mum rewata gona mawɗo gona miñiraɗo gona hakkudejo musidɓe tedduɓe an gorko taw gandanɗa hoore maɗa kala kene waɗe e galle he aɗa yerliti aɗa waɗa aɗa andi gandanɗa hoore ma nde miñiraɗo nde ɗanotoɗa nde ko mawniraɗo joguima ko mawniraɗo walluma ko mawniraɗo jogui jinnaɓe ko mawniraɗo rimi ko mawniraɗo ayni ko kañum waɗi commerce mum ha walluma jangguɗa ha keɓɗa kadi Allah ɗanɗila ha keɓɗa to musidɓe tedduɓe aɗa nanggui oɗo mawniraɗo ko jinnaɗo maɗa joom suudu mum wasa yiide ɗum gorone galle heddo e kala saaha ne fiyon felesaji on bonni ration nde wonnon on gandano ɗum heɓirte ay mbaɗa def caggina yontande maɗa ɓurtina nebam ay heddo on peccere maɗa c'est à dire joom galle joom suudu mo joom galle mum nilde ration heddo no fiyon felesaji wonnon nde on ganda no heɓira wonnon nde wona keeceje worɓe mum yalti ay wirtuma e couloir walla wirta damal suudu ma wona fiidema ɗin felesaji ɗiɗon konngudi musɗi oɗon kodde e galle woda ko cukalel waɗe galle walla woda ko cukalel waɗe salon heddone heddo felesaji wonnon nde wona babiraɓe mon coodi nde wonnon nde baba mon en gandani ɗum foti jarata nde gonde wonnon yummon en la ɗum heɓira e gueɗe baɗi noon konngudi musɗi mettuɗi heɓa oɗo suka debbo o nana ɗiɗo konngudi ene umme peccere makko walla o nana ɗiɗo konngudi ene ummi gandanɗa hoore maɗa e hunuko miñum joom galle makko walla mawnum joom galle makko ɗum waɗanamo gandanɗa hoore maɗa mette e nder ɓernde o jooɗo omo andi hoore makko ala fof no waɗi o wi yo moftu yo muñir Allah ay muñirde saabu Allah nde noon ko ɗum saboto ɗiɗo stress aji kewɗi e nder galleji he gona edde e galle aɗa resa aɗa wonde e nawle walla aɗa wonde e peccataɓe maɗa alhamdulillah rabbil alamin Allah no isni men ɓikkon ene ɓesni an gona e galle Allah suwa arsindema ɓiɗɗo taw woodi hen ɓinguel waɗa ko woni piya ɗum mbiya wanma fiide ngel ko an dangata wiyata no wayi sa wi aɗa nela wima sa yiiɗi nelde walla sa yiiɗi halfude a jibinat heddo aɗa woni e galle aɗa nana konngudi sa eɗen gandi wol israɓe aha kay
so debbo wonata galle kay aɗa ñaama tan an fo aɗa geresi aɗa wonti geresi aɗa fayi babba kay so jibinta rindata so majji yiltaki gueɗe baaɗi noon ene aybinima ɗum elle mataw ko an sali jibinde sa ni ɓe pawma cuguñago walla ɓe pawma ka moɗɗo podde ka ƴettuɗo gandanɗa hoore ma palen nin kay sen haali kam haalete ko dañƴo ɓinguel walla dañƴo ɓikkon ɗiɗon walla taton wiye yo dartin kono oɗo mo meeɗa dañji oɗo mo meeɗa jibinde so jinnaɓe pawe mum kiite wonde koko waɗi palaninga wonde koko sali jibinde wonde koko moɗata podde eteɓe ganda holto rafi o heedi beele ko debbo o sali jibinde beele ko debbo o woni mo jibinta beele ko ɓiyiɓe woni mo jibinta beele gandanɗa hoore maɗa beele haydara heɓe ganda ɓe ganda ni beele gorko o ko gorko hay ɗum ɓe ganda saabu jamma ñalawma eɗen mbaɗa histoire uji eɗen mbaɗa sketch uji eɗen mbaɗa jongo miijoji gueɗe baɗi ni kalino ñanden debbo desaɗo e galle ha miñiraɓe mum gorko resi e galle ha miñiraɓe mum gaari ndesi dañi sukaɓe debbo o jibinani jinnaɓe mbaɗi ha debbo o seera gorko o sanki metti stress saabi ha gorko o sanki goto e miñiraɓe debbo o resti oɗon debbo ɓe tawi debbo o ko mbomri hayimo o wi mawne desnoɗo min duuɓi mbammi ɗo e galle ɗi o wona gorko baɗa on wi muñanmo baɗa muñirnumo saabu Allah ala fof komi wiya koye galle he musidɓe tedduɓe ayi ɗeɗo gueɗe jamma ñalawɓe ɗen jiiya kono haydara waylani e gonka men kadi neɗɗo yo andu ɓiɗɗo ko Allah addata pular kay haali gayni pular wi neɗɗo ne wawi segde resa kono wallahi neɗɗo wawa segde jibina impossible kadi wol gueɗe rewɓe ne mbaɗa saaha musidɓe tedduɓe ko entourage saboro joomum ha waɗa aɗa wonde joom galle maɗa aɗa ronki gandanɗa maɗa yo reedu ara aɗa ronki kar wuuɗa aɗa ronki ɓesno jibinde aɗa ronki sowade ko felasaji ko ɓiñali ko gandanɗa hoore maɗa ko ŋoɓaɗi saaha gaddaɗa homma detta bottari gaddana e so debbo wima ñamani salo saaha ƴetta gandanɗama saabu peccere maɗa walla nawle ne jibini o firuma gandanɗa man sababude on ɗin konngudi musidɓe tedduɓe hankkadi debbo heddo cuɗari mum ko adduno galle bawmum ne yahata sernaɓe ene yahata fuɓir baji so nani docteur foof yaha toon to nani gynécologue foof dogana faya toon fero kake ha tampa ton ko yo wodda yo saaha miijo est ce que wona e joom galle mum woɗi Allah ne seedi e ɗum saabo saaha ha rewɓeɓe mbatta fijoyde ha rewɓeɓe mbatta fijoyde beele ne cowo hen miijaɗo yata wona e gorko o woni saabu eɗen gandi gueɗe kewɗe baɗi ni worɓe ne calo safrade gueɗe kewɗe baɗi ni so worɓe couple so yimɓe gondi e couple leeli jibdinde ko addi foof ene poti kañumen ɗiɗi pop waddude guerre ensemble harde combat on wona kañumen ɗiɗi foof darto debbo e gorko so tawi holto jaaruɗo en fanno banggue doctoragal ɓe jaada toon so tawi ko banggue sernaɓe walla yaaruɓe on banggue ɓe jaada toon so tawi ko banggue jubbowo walla piɓowo ɓe jaada toon kamɓe foof ɓe jaada ande hol traitement safarte walla traitement ko yimɓe ɗiɗi foof mbaɗata walla mbaddata holno foti laabi jomumen mbaɗa ha tampa tawi ko gorko woni gandanɗa homaɗa mo jibinta tawi gorko ko kañum woni mo sperme mum woni ko moƴƴani sperme mum ala spermatozoïde gorko yaha docteur yaaruɓe on fannu mbiyeɗa ya addu sperma woni maniyu maɗa ɓe mbaɗa e machine aji ɓe tawa ko maniyu ma woni ko gandanɗa hoore maɗa ala neɗɗo ne wawi yaltina maniyu jogo gorago mum ha tiiɗa ne yaltina maniyu tawa maniyu o musidɓe tedduɓe maniyu wiyete ko sperme tawa sperme o ala ko wiyete spermatozoïde spermatozoïde noon ko ɗum woni gandanɗa hoore maɗa ko addata ɓiɓɓe walla tawa spermatozoïde o ene faible walla ne famɗi tawa gorko di ko gorko ene so fini subaka waɗa tillisa hano hannirta ni so yiɗi jokkodiri e debbo kayne debbo ne anda ko gorko kono noon tawa musidɓe tedduɓe ndiyam mum moƴƴani ene wayno leydi saha ndiyam ni moƴƴa tawa debbo mo ndesodiriɗa o musidɓe teddu tawa ɗum ɗo mo sont pas compatible tawa jaadani hayso gonni duuɓi kittali tawa on mbawa dañjude ɓiɗɗo en jii ko heewi jomumen ceera gorko o yaha resoya debbo goɗɗo ɓesna toon debbo o yaha resoya banggue goɗɗo ɓesna toon kono enen société men ɗum hewani wadde so gorko jooɗima duuɓi ɗiɗi duuɓi tati resani tan resi jibinani tan koreji mum e sehilaɓe joni wata ƴeewa debbo goɗɗo moƴƴi ƴeewa debbo goɗɗo kay ƴeewa ɓesnu kono noon wol étape poɗɗa wadde d' abord avant kaɗa waɗa debbo goɗɗo ƴeewa debbo goɗɗo sa renaki haybina a winata hoore maɗa saabu aɗa addude debbo goɗɗo gaddoya debbo goɗɗo on ne wasa jibinde
ko ardi fof ko adi ko ɓaade ko joom suudu maɗa ɗe yiɗɗum e yinma on ndesodiri ko adi kada yaha ko fertoɗa aɗa dewgal gonga aɗa kuma aɗa ɗum ɗo ko aɗa wawi on haalis utilise ɗum jehon to banggue docteur eɓe jehon to banggue seeɗa jehon to banggue yaruɓe on fandu fof ƴewon holto probléme o woni so andama noon to probléme o woni andama aɗa selli alhamdulillah aɗa jogui calal ma ha timmi andama gandanɗa hoore maɗa caɗele ɗe koto debbo o woni ko debbo o woni dimaro ko debbo o woni o jibinta aɗa yiiɗi joom suudu maɗa ya on saaha an haysa nawliri ɓaade kay debbo woni andi caɗele ɗe koye mum woni sa nawlirima debbo o andu gandanɗa hoore maɗa addanma nawlirde ko sababu yidde ɓesgu aha kadi on debbo so wona won égoïste ha ɓurta fotani salade gandanɗa ko nawlira kadi saɗa nawlir ɗum debbo nawlirta o a haalan ɗum gila arani joom suudu mbaɗa yiɗɗum ha maayi ko Allah waddani arsuga hakkude amen mbaɗa ƴeewa ɓiɗɗo mbaɗa ƴeewa ɓesgu ko ɗum gaddirmami kono wona mbaɗa yewi ɗum aha koy mi yiɗa toñangue mi yiɗa jawɗamo hen mi yiɗa hen ɗum ɗo saabu heewi to jomum arata galle tan rese Allah hokka ɗum chance tawa oɗo debbo ne resa duuɓi kiitadi jomum dañi reedu gila ne jogui reedu ndi gila ne sowi jeyani dufne direl mum wona e galle ne gueewo saaha waɗa tisortel mum ene ɓeta reedu mum ene sagnoro debbo nawli ko dawlu mum e reyana ɗo suwi a anda ko leggal woni toon a anda ko nooro woni toon a anda ko molel mabɓe wonde reedu maɗa holno foti debbo gandanɗa hoore maɗa garwi rengo ronkiyo reedu ɗo timmu holno foti debbo garwi musidɓe tedduɓe wala hawla goto yalti aduna e jibinirgol muɗum mo suwa taccude kay foti hande jalde jolini an aɗa sowi an ka yetto Allah poɗɗa ni ko moftude ndu reedu hay goto tin so tawi aɗa yiɗi jaam on ɓiɗɗo kay gandanɗa hoore maɗa poɗɗa ko moftude reedu ma ndu poɗɗa ko yettirde ɗum Allah poɗɗa ko yettirde ɗum Allah e musidɓe tedduɓe e duwade ha reedu ma ndu joofa e dow jaam sa jibini tawi ko ɓinguel dewel so tawi aɗa yiɗi jokkude enɗam joom galle maɗa yiɗi jokkude enɗam on dañi ɓinguel inniri ɓinguel ngel nawle o debbo mo tawɗa itta ɓinguel innira ɗum nawle o en jiiɗum laabi kewɗi en jiiɗum e galleji kewɗi debbo jibina gandanɗa hoore ma innira nawlum nawlum innire debbo jibe nawlum innire walla Allah rakkuma sago dañ ngara e galle ndeseɗa debbo jeewmo tawɗa o ɓesnani gondon ko juuti jibina musidɓe tedduɓe ɓikkon kono wooda hen guel ittuɗa dokka nawle o neha ɗum ko kañum jogui responsable kañum éducation jogui pop wayno ɓe yumni eɗen gandi on galle holko sakki gonga nana sakki less on debbo hankkadi ma ɗum gellon ɓinguel ngel o innira walla gellon ɓinguel ngel o totta yo ne ma ustamo stress ma ustamo miijoji stress kadi ko miijoji sa yiiɓi nder suudu maɗa hande holli foti rewɓe gorama keɓe nder suudu mumen gona stress wona miijoji jomum saha miijo nodde ha yijjita yimɓe nodda ɗum walla woto garɗo e galle wi assalamu aleykum taw jomum nanani ene plonge e nder miijoji muɗum goram ɓe hen miijoto ha ɓooya keɓe nder cuuɗi mumen gona waydi ene woya e nder suudu muɗum ɗum noon foof ko stress addata ɗum saabu ala mo haaldi wol caɗele mo jogui o ala mo haaldi wol sirru mo jogui nan nder ɓernde makko o ala mo sirrudidi omo huula saha ko mo jogui probléme wonde joom galle maɗa aɗa yiiɗi haala ɗum aɗa joom galle ma hettako sa fuɗɗima haalde tan filtina wor rewɓe nana e galleji musidɓe tedduɓe worɓe mumen mbayi ɗumen kono fesdude ni ala pop ko mbaɗata jimma ñalawma ene hor wurta ene waɗa nde fini foof ene ƴeewa holko weeli gorko ene ƴeewa holko moƴƴete e gorko ene ƴeewa holko fewnata galle o ene ƴeewa holko fewnata suudu mum tawa ɗum wayi gorko kono fesdude ni ɗum ne adde stress sa fuɗɗima jogui probléme tan a fuɗɗima a wi joom galle maɗa min de ɓe jogui haaju deede min nder ko jimi haala ɗuma tan wima tinɗa foftinam jiiɗa foti jogui probléme ɗaccami lelaw a fotata ni andude holko haali a anda ko yiiɗi haalandema ko a anda holko woni a anda ko an concerné a anda ko onon iɗi concerné anda hedda kono piltina haala mum ne jeeɗa foti jogui probléme ne jeeɗa foti ɗum kaɗa jomum haalde piltina haala muɗum walla nde wiine waɗi haala foof so wine haala wima konngol ma ala ɗo filtina haala maɗa worɓe mum no gooti kañumen tan kalata keɗoɗa jaaha lawol men kadi so a exécuté way kono armée ni dewgal noon wona armée wona caserne wona état major gonɗen ƴeewe hayso gouvernement hayso ko leydi ndi wona démocratie ƴeewe gouvernement waɗi ko ministre conseil ministre yimɓe jooɗi mono fof haalata miijo hayso président udditi ene jooɗi kono mono fof haalata miijo mum fof haala ko furtoɗa ɗum ko mono fof kadi waɗi ko halfina ko jomum haalade ha timma mbaɗa heewide galle ko gouvernement so baba galle woni président debbo kañum woni premier ministre debbo kañum woni ministre de l' intérieur
debbo kañum woni ministre gandanɗa hoore maɗa ene jogui poste uji ha wayno leydi e nder galle ene jogui responsabilité mum ha timmi. Gouvernement ko moƴƴi président ko yiɗi liggade ko pop so tawi ala gouvernement moƴƴo ala premier ministre moƴƴo ko zéro. Gorko ne ko moƴƴuɗa pop sa joguima debbo bolle puyɗe ko zéro, sa joguima debbo wallatama ko zéro. Ko joguiɗa ndi garuna ko pop so tawi ala ballitiɗo ma gandanɗa homaɗa gestion ko zéro. A ala mo jewtiɗa ko zéro, a ala mo kalfinɗa haaju maɗa ko zéro. Musidɓe tedduɓe communication yo won hakkude men galleji ɗi. Communication yo won hakkude men galleji ɗi hakkude rewɓe. Caloɗen gandanɗa hoore maɗa ñawnude rewɓe ɓerɗe rewɓe. Rewɓe ne c'est la même chose. Waɗi worɓe ne gonde stress mabɓe ko rewɓe. Ndesa debbo gora maɗa yiɗi ɗum ene ɓuranma hunde pop. Kala ko jiɗɗa yiɗi aɗan ɗum jamma ñalawma kañum e wanma ignoré ene sali gandanɗa hoore maɗa yiidema. Saha ene waɗa gueɗe kamtorinde an hoore maɗa andi ene waɗa gueɗe kamtorinde aɗa nana haala e téléphone ngaji, aɗa nana haalde e worɓe aɗa jogui soupçon walla aɗa jogui haqiqa worɓe yaltitto worɓe yaltide e mumen. Nana e nder ɓernde maɗa wonde on stress. ɗannoɗa gandanɗa hoore maɗa woni caggal leydi ala foof ka watta aɗa haɗi hoore maɗa ko dañƴa pop aɗa nelda aɗa maahi galle ma ha feewi aɗa waɗi joom suudu ma aɗa sali heyɗa aɗa sali ɗomɗa aɗa nana e kala saaha joom suudu ma waɗi ni joom suudu ma wini joom suudu ma waɗi ni hennen ko stress. Lelɗa jamma donka ɗanade jaaha liggey donka concentré tawi koye machine aji gonɗa sa renaki machine mbaɗa faux pas machine gagnema. Tawi wol golle liggotonoɗa bonna golle janane saaha mbiɗa ma yob. Tawi ka mécanicien mélange aga pièce aji walla mélange a huile, tawi ka pompiste ƴetta oto janano taw ko oto gasoil mbaɗa hen essence walla oto essence mbaɗa hen gasoil mbiɗa ya oto janano taw pop saabi ɗum ko stress. Aɗa woni ladde aɗa haɗi hoore maɗa aɗa haɓa jangol nana joom suudu ma soyima ayi nana joom suudu ma soyima gona stress nonga foof andu holno mbatta gonna fondu foof holno mbatta. Walla gandanɗa hoore maɗa aɗa wona e suudu maɗa nana joom galle maɗa aɗa nehi baɗiyagel maɗa walla aɗa nehi miñiragel maɗa walla cukalel dewel neeɗa e galle he nana joom galle maɗa ene yaltide e guel ɗum cukalel. An debbo aɗa wona e galle stress hay goto lam mbawɗa walla gueɗe hay goto a wawa haldude donka foof andu holmo kala mo mijiɗa ya haldu mbiya ala a wawa wona on. Ayi musidɓe tedduɓe stress wona e nder ɓerɗe ɗe. Stress wona e nder ɓerɗe ɗe. Gona e galle ɓe gandanɗa hoore maɗa aɗa liggo holno arsiki ma wayi saaha ko jinnaɓe saaha ko bandiraɓe gona e waddema ene jennuma ene malluma stress. Hande yimɓe fof ko stress men ɗum waɗi hande kala cukalel jiiɗa cikkata ko nayejo mo jiiɗa pop hande nayi ete hande gurdam hande jogoɗama hande ɗam musidɓe tedduɓe ɗam alano hanki yimɓe jahata koye sartaji yimɓe jahata koye bamɗi ko ɓuuri hewde koyɗe jarata hande alhamdulillah bila otoji ɗaɗi ne goodi laabi moƴƴi ne goodi goudron ngaji ne mbaɗa avion ngaji ne goodi haalis ne woodi ha wayno leydi fruit ne wayno leydi légume ne wayno kooce kosam ne woodi ko neɗɗo yiɗi foof e pessériji ko jiɗɗa foof ne woodi ɓuuɓi ne woodi climat ji ne goodi bureau ji ɗaɗɗi ne goodi leece moƴƴuɗi ne goodi nden ko tagaraji nden ko dindeje e tagaraji joni leece ne goodi sa welama régla no jiɗirɗa foof siège uji ne goodi sa welama kofa sa welama oña sa welama cuuta ha dow alhamdulillah bilal cakkaji ne wayno leydi kanŋe ne wayno leydi mo jiɗɗa foof ne jogui wolisaji ha ne jogui armoire uji ha muccet comci kaalisaji alhamdulillah ne wayno leydi hay sinno barke ala kono ko hande stress ɓuuri hewde. Holko saabi hande stress ɓuuri nde wonno ko hande neɗɗagal ɓuuri famɗude neɗɗagal ustima kulol Allah ustima neɗɗagal ustima kulol Allah ustima probléme aji ne mbayno leydi ko ɗum sabato stress aji nde pinɗa poof aɗa yiiya gandanɗa hoore ma walla nana hunde nde gandanɗa hoore maɗa hakkille wawa miijade aɗa yiiya hunde gandanɗa homa ala mo mbawɗa haalande aɗa yiiya hunde ala pop mo mbawɗa haalande saaha ko yummiraɓe goram gonna stress aɗa wone galle aɗa yummira aɗa wone galle sukaɓe ma ne ndesa saaha foof jiiya gotel seere arta sukaɓe mum arta ɗum wona e galle gorta disɓe walla yummiraɓe gañi aduna poof ko nande ɓiyum ceerama ɓinguel seerama pour mabɓe ko échec wona stress jomum ɓinguel mabɓe resama ɓe jiita woni to ganduɗa ko condition ngaji ɗi pewani wona stress
hande ƴeewe kala jaaɗo kawira wonde ɓerde ɗiɗo estomac ji ɗi yimɓe tan gonni e estomac estomac woni ko feccere estomac walla ko ɓuri heewde estomac ji ɗi addude mo stress kala gonɗi estomac wonde estomac kala kewɗe stress ne wonde estomac mi estomac ko woni a suusa segde a suusa mettinde a suusa weltade feccere e yimɓe estomac ji ɗi ɗo ɓe gondi ko stress o saabi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe tinɗen usten stress stress no seɗen jiiɗi usto ɗum itten gañgu ha laaɓa e ɓerɗe men usten hasidagal ha laaɓa e ɓerɗe men usten sikki sakkaji e ɓerɗe men usten naafigagal e ɓerɗe men usten ñoohe e ɓerɗe meɗen e nder galleji meɗen mo jiiɗa fof yiɗan ɗum ko jiɗanɗa hoorema ko mo jiiɗa fof yiɗan ɗum ko jiɗanɗa hoorema ko kala dañƴo duwona ɗum yo Allah ɓeydan ɗum mo dañani o andu ko Allah haɗi ɗum sa yi neɗɗo ne jogui ha heewi duwona yettoto ɗum Allah ñaagoɗa yo Allah rokke hon ɗum kono wiide woy sa yo kaari daña aɗa wone galle jiya ɓiɗɗo debbo rese mbiya woy sa yo wona an jiya gorko resa woy sa yo wona an jiya neɗɗo waɗa réussir woy sa yo wona an hasidagal so ɓooyi addanma stress gañgu partiji nder galleji rewɓe gara e galle tawa waɗi parti on ɗiɗon parti on taton so ɓooyi mbaɗa coalition wooda parti on ɗiɗon taton ndenta ɗum wooda debbo moɓe kaaɓi e galle he walla wooda gorko moɓe mbaɗi ɓambargo e galle he walla jiya worɓe mbaɗa partiji e worɓe moɓe jaɓani nanggani junggo e nder rewɓe galle ɗe wooda hen moɓe joñi so defi bottari ɓe critique so addi hirande ɓe jawa so ɓaddiniɓe kaafe ɓe critique ko waɗi fof yo waɗaniɓe jomum wona e galle wona hen stress jomum wona e galle wurde e oɗon stress musidɓe to ɓe yiɗi resede yiɗi joom galle mum yiɗi ɗum mais ronka fentade on galle wonda stress heɓa nder suudu mum saha ronka ɗanade heɓa nder suudu mum yiɗa foftade ronka foftade wona wasde dawdi foftade wona wasde sagginde bottari foftade wona wasde yontede ala foftade ko tawa sa lelima aɗa wawi ɗanade sa naati nder suudu maɗa gandanɗa hoore maɗa aɗa jogui ko darata ko ɓerde ma ne sukkiro kada welto wona nadde nder suudu ƴetta junggo ma pawa e tinde ma koynoɗa dow aɗa lima bilti aɗa miijoɗa ha ɓoy sen mbiɗa yataw mbaɗa mala min kam yataw mbaɗa mala min de Allah andi ko addi kam ɗo min de Allah andi ko mbanmi Allah hay goram ɗeɗo probléme ɗiɗo question ngaji watti pose ɗum ɗo tan ko stress heewi muɗum hande rewɓe jiiɗa pop goram nan ɗumti ɓe gasi ha laaɓi ne naywi stress ɓe hen beltaki e cuuɗi mumen beltaki e worɓe mumen ɓe hen beltaki e environnement galleji ɗi debbo noon ko hunde fof e dañi aduna mbiɗen caggal nde kalen hanki weltade e leeso muɗum musidɓe tedduɓe ko weltade to banggue communication hakkude mum joom galle muɗum yataw sena haala joom galle mum ne heeɗo yataw joom galle mum so woyi joom galle mum ne anda bojji mum yataw sa jaali joom galle ma ne ɓeeta ene andi jaleɗe maɗa won rewɓe hande Allah ne seedi billahi lazi la ilaha illa huwa soɓe jalaɓe porsat jiya jomum yiiɗa jalde koko forsi an hoorema aɗa andi koko forsi jaleɗe muɗum aɗa andi koko forsi jaleɗe mum jiya debbo ne woni nder suudu mum no waya nodda ɗum yalta wiya kaari yalta walla ar salmito heño goram ƴetta momta gonɗi muɗum ƴetta misore mum momta yalta boowal aña hay darde yimɓe no ɓiro tawi tan ka miijotoɗo ka bawɗo teskade aɗa andi oɗo wol probléme wonno woni koye woyde yalta wona jaldude yimɓe wona fijjude yimɓe taw wonno ko woyde nder suudu muɗum stress hande mbine ɓuuri hewde koye rewɓe kadi ɓuuri bonde koye rewɓe ha tengti noon e rewɓe ressaɓe gorko tawi tan dewgal ma fewan tan gueɗe ɗiɗi ma woni a séri walla gaddoya debbo goɗɗo nawlira kono won rewɓe nana gonde stress cuuɗi he nana gonde stress galleji he mbawa serede waɗa hen cuusa wiide yo ceere walla hen nana ndewi hen ha tampi worɓe ne caali serde ete gorko weltinta ɗum wona ni to leeso wona ni to dépense galle wona ni to fijirde e jaleɗe wona ni to konngol moƴƴol debbo ko dañi aduna fof konngol moƴƴol ɓuran ɗum debbo ko dañi aduna fof gandanɗa hoore maɗa teskede kadi wande joom galle mum ne jogui mum jurum ene jogui mum considération ɓuran ɗum ɗum noon musidɓe tedduɓe tinɗen tuppiɗen galleji ɗi tinɗen usten gañgu e galleji ɗi usten partiji e galleji ɗi tinɗen mbaɗen gille yo gona galleji he enen kay enen wonduɓe e galle so tawi en jiɗodira hakkude men en mbaɗi parti on walla wolmen jiiɗa e galle he musidɓe tedduɓe hoddiɓe jawoto en enen kay poɗɗen ko yiɗodirde mbaɗen coalition gonen fof neɗɗo goto gonen galle goto so neɗɗo ari anda fijirde jeyɗe galle men neɗɗo huula janggo e jaam arde galleji men gam yidde fusde naafiɓe so ari galle ƴewta position galle
kala nafiga are galle hay sinno aduna ko kabaru yidde rendiniɓe tawi rewɓe ɗiɗo ne jodi ne pijjane jaldane kala ko men coalition moƴƴo ko connexion moƴƴo woni hakkude men o hulat o miijo to somi haali hen gorma hatno keddiɗo kono so tawi ari hande galleji mo warɗa fof tawa cikka galleji ɗo eggaɗi moni fof nan nder suudu muɗum surtout ɓe jontaka kala mo jiiɗa booro ko jontaɗo ana yontama minen min jontaka enen fof jalten eɗen jogui galle eɗen jogui salle eɗen jogui cour walla eɗen jogui séjour walla eɗen jogui caali men potten less caali ɗo enen fof joɗɗen ɗon jewten an yonta bottade ma hande gadda ligguey ma wona walludema settude wona e fewnude huɓɓude jeegue maɗa walla baccude liɗɗi maɗa walla tajja tew maɗa hirande maɗa o wona e fewnandema suɓandema haako tawi ko haako o wona unandema guerte ɓe keeda e wadde ataye ɓe keeda eɗen mbaɗin fijirde jeereɗe garɗo fof tawen ɗon kono hande ƴeewe kadi ne rewɓe mbayni worɓe ko noon mbayi atan yimɓe gottor keɓa less caali hande moni fof ko nder suudu muɗum gayno fof fayi nder suudu mum to fayi nder suudu yuki joom suudu mum tawa ɗum toon jontaɗo o goto wona e galle so waɗi ataye kala baɗanteɗo kanawanteɗo kas mum ma fuuɗo suudu mum fugge ma nawane kas nder suudu muɗum holto paɗen musidɓe tedduɓe kadi so yimɓe batti nattude tan ko ñoore wonata toon kaari wini kaari waɗi ni ayi kaari waɗi ayi kaari ɗo gonen nder caali gonen nder salon enen fof joddoɗen mbaɗata ha dekkiten so jiiɗi fodemo ya lawol muɗum heddotoɓe kirduyo neɗɗo are galle taw enen fof eɗen joddi so worɓe garti galle taw rewɓe men fof ne joddi so rewɓe gari taw worɓe fof ne joddi respectodiren hakkude men mawɗo anda miñum miñiraɗo anda mawniraɗo miñiraɗo respecte mawniraɗo yurmo miñiraɗo so yimɓe guuriɗam gurdam musidɓe tedduɓe rewɓe gari tawi aɗa nangodiri miñiraɓe mawniraɓe nangodiri tawi wonɓe galle nangodiri ala ko miñiraɓe waɗata taw disnaki mawnum ala ko mawniraɓe waɗata taw teddinirani miñum debbo ari maynirawo hen so tawi wino wuuro joom galle mum aha attention koromi yiito walla tomi nantu sen batti wadde noon tan en pofat galleji ɗi foof galleji ɗi belto beela beɗe ndeeƴa yimɓe guura e jaam mbasa wurde stress mbasa wadde parti on galleji ganden kala ko Allah rokki ko Allah rokki ɗum kala mo Allah rokki ko Allah rokki ɗum wolmo Allah rokkata gandanɗa hoore maɗa arzikaji men taw Allah reno ko juuɗe oɗo so Allah hokki oɗo ɓesgu yimɓe ganda ko ɓesgu ko Allah rokki ɗum mo Allah haɗi ɓesgu yimɓe ganda ɓesgu ganda Allah haɗi ɗum yimɓe ganda ɓesgu ko Allah haɗi ɗum mbasa wona kañum wela wol jibinowo ha wayno leydi musidɓe tedduɓe wasa naftorade ɓesgu muɗum jibina ha wayno leydi tampa ŋatiwere tampa e lawƴude tampa e wuppude tampa e baccude e lodde e fof e laɓɓinde nde suka mbattata hakkille tawa yi lawol maɗa walla jibinoɓe jibinɓe ha wayno leydi ha wayno kooce nana jibi nana ulle aduna hande wulle gure men hande ene goni danger public ko sukaɓe mum nana mbaɗa agressé nana goni braqueur uji nana goni drogueur uji nana goni yaroɓe sangara nana goni waɗoɓe yimɓe violé nana kera birka jamma ñalawma ene gonti danger public hay goto yiiɗa yiide ɗumen donc musidɓe tedduɓe jibinde firtani tan gandanɗa hoore maɗa ɓadani jibini bande PCR ma jibinani walla nawde jibinani aɗa firdu aɗa fijira ɗum walla aɗa iri Allah ndara Allah de natti fadde ha lakara nden neɗɗo waɗata hunde tan Allah fata joni hande hayso ko demi journée ligguiɗa moƴƴere yo bonande Allah yoɓete surtout bonande hayso ko demi journée bonande mbaɗɗa ko addi kane hiira Allah yoɓete ha timma ha jiira yoɓama adan neɗɗo essata ko ha ma yiya yimɓe noon natti hulde Allah hankkadi natti miijade Allah hollata ma koye guila e aduna holla yimɓe kadi ha yimɓe jiiya beele yimɓe ndento aɗa jibini ɓinguel nawle jibinani walla peccare ma jibinani aɗa fanoro ngel ɓinguel walla aɗa suwi a suwa jibinde aɗa fanoro ɗum aɗa dosir ɗum ka cowiɗo a anda ñande ngati feere ko rewde hen a anda ɓiɗɗo joguiɗa beele ma yetto musidɓe tedduɓe wallahi ko jumre ko wasde miijade ko wasde junde hakkille muɗum walla jibini sukaɓe maɗa gone galle nawle walla peccare ma nodde ɓinguel nanguir ɗum ko ɓiyum ni rokka ɗum ñamde gona wiide ko bowno dabrude ɓiye yo yaltu toon aɗa jangguini ɗum gañgu so neeli ɗum gona e dugde so yiiɗi nelde yo jibin bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓinguel nan ko cukalel a andata fayi jofani taw a anda ko jogori wonoyde a anda to jogori gasiroyde noon musidɓe tedduɓe wallahi so neɗɗo miijima ɗum ɗon foof ma wol gueɗe ke mbaɗani ɗum noon musidɓe tedduɓe tinɗe no fewi neɗɗo so yiiɗi stress gasa e ɓernde mum ko ardi fof yo ustu gañgu e ɓernde mum neɗɗo so yiiɗi stress gasa e mum way mudir
non musidɓe tedduɓe so neɗɗo yiɗi stress kase mo ha labba yo ɓernde yo gilli ɓuuri wonde ɓernde muɗum gilli yo ɓuuri wonde ɓernde maɗa fijirde e jaleɗe yo yimɓe gonto gandanɗa hoore maɗa to fijirde e jaleɗe woni yo neɗɗo salo yewede neɗɗo yo salo yewede yo yimɓe calo yewede neɗɗo wawa salo ko yimɓe calto yew tawi yimɓe mbaɗima isolé tan fata nder suudu maɗa caloɗen parti yon gona e galle caloɗen parti yon gona e galle kadi enen en société men en ngala nokkuji ayi tubakoɓe sahaɓe mbaɗa saluji hay leyɗele Côte d'Ivoire le keɗe goodi Afrique centrale ne woodi saha fof ɓe mbaɗa sal ɓe gadda comédien mbaɗo jalniki ene jalla yimɓe mbaɗa beeji mumen ne jaa toon e keɗo jaleɗe ne keɗo ko jalniki ene jala musidɓe tedduɓe ko stress ustata saha en jii hayso neɗɗo hayso ko yangueji ɗi tan yimɓe jarata ni rewɓe ñanto gona e galle ne piya en ɗumina ene usta stress donc musidɓe tedduɓe mbaɗen gandanɗa hoore maɗa nokkuji e kala saha jahodiren e galle rewɓe wonɓe e galle alhamdulillah galleji men ko ɓesɗi galleji men ko ɓesɗi mbaɗen saha foof gandanɗa hoore maɗa mbaɗen jonde hakkude men joɗɗen bismoɗen ƴekiraɓe men bisɗen israɓe meɗen ara e galleji he on rewɓe mbaɗon fijirde e jaleɗe jallon galle o araɓe garɗo fof ara taw onon ko neɗɗo goto noon kadi musidɓam worɓe tinnuɗe kalde rewɓe communiqué avec rewɓe communiqué jiwtide rewɓe so joom suudu maɗa huccite mane haalama caɗele mum walla ne haalama wol probléme jogui tinno heɗomo ko jamma jenggi ko pop so findinima hayso ka ɗaniɗo findinima dede mbaɗa yiiɗi yewtidde e maɗa tinno ummo ƴettota maɗa kadi hoto wiɗum hay konngol ɗaccu haala laaɓa wiide ko woni e ɓernde mum ha laaɓa ay haalde ko woni e ɓernde mum ne ustotoke ay woyde ene ustotoke holko neɗɗo watte ma woya ha ɓernde mum sukkito nde ɓe ɗemina holko neɗɗo waɗde ma ɗacce duka ha laaɓa nde yaltodir holko neɗɗo waɗi ɓerde ma ɗacce haala ha laaɓa ma wiide ko woni e ɓernde ɓuuri bonde fof ko ɗaccede mette gona e ɓernde mette so goni e ɓernde tan ko hamni woni e ɓernde maɗa toksil janggo kadi toksil gongiɗa ne way kono rafiji ni hande fawodira ha ɓoy seeɗa wonta gandanɗa mo rafiyal manggal paralysement walla yandinma tawi ko oto même chose pan yon tokson fawodira ha ɓoyta wona pan mawɗo oto ma daro kak taɗa wano heɓɓita ɗum guilla o tinnuɗen yo ɗacce rewɓe kaala soɓe hollata jooɗi jewtidere mabɓe communication yo won hakkude mabɓe mbaɗa haala toujours walla histoire mo janggunomi couple goto eɓe guurdi duuɓi hay goto anda ɓe naywi o wi ɓe meeɗa serde hay lawol gotol debbo o meeɗa suutade o wi holko saabi ɗum o wi saabi ɗum ko meeɗa lelade jamma taw ko foti cibde misiral hakkude mabɓe no différence woni probléme nan hakkude mabɓe taw ɓe réglani probléme walla ɓe jewtidani kala probléme gonɗo e hakkude mabɓe ko mbawi tan ñalawma o fof probléme so jamma ari koɓe leelo maɓe jewtida haɓe jiitodira ha moni fof andata gonga woni ɓe jellodira ɓe jafodira ɓe leelo kala nde ɓe leelto ko a zéro contraire maɓɓe ko zéro woni ɓe leelto contraire maɓɓe ko zéro woni ala accumulation probléme aji ɗum noon musidɓe tedduɓe gorko doga responsabilité muɗum joom suuma ko yiiɗi haaldude e maɗa heeɗa ɗum ha o haala ha gayna hay sino de ko bolle puyɗo o haalata hay soko tañam enne ma ko haala heɗomo ha laaɓa so gayni kalnamo e dow respect kalnamo e ɗum ɗo gartanamo e dow lawol kalnam ko haali ko moƴƴani tawi ko haali ko gonga nam ko haali ko gonga tawi koye ma fayi holko tuma walla ko mbaɗɗa tawi aɗa andi holko mbaɗɗa yafnomo ha kay gonga wiide joom suudu mum yorlomi yaafamo hirsinaki wiide joom suudu mum mi juumi hirsinaki wallahi Allah ne seedi wala ko yimɓeɓe dokira rewɓe ne ñande meeɗa heɗade joom suudu ma ko haalantuma walla ko mbaɗɗa ɗum a nimsitan ni ko gandanɗa hoore maɗa pourquoi aɗa waɗa ɗum walla pourquoi aɗa donc communication ene moƴƴi hettade nde ne moƴƴi communication ene moƴƴi hettade ene moƴƴi bandiraɓe rewɓe o resaɓe galleji tinnuɗe gaña wadde parti yon goppe wadde parti yon goppe habnodirde hakkude moɗon nangodire kala jiiɗon hoorema on respecte on kadi sono mbaɗi noon ma on ɓeydu sembinde worɓe mon ma on ɓeydu sembinde worɓe mon ma on ɓey gandanɗa ko maɗa addude ɓeydude arsigue e ɓeydude barke e galle o kadi ma on ɓeydu gille saabu sukaɓe mon ma jiɗodira ɓesguji mon so gaari jiɗodira nangodira nde wonno sukaɓe ɓesguji aroji ɗi kala tawi jinnaɓe ne gurdi ko noon gurdata kala tawi jinnaɓe ne gurdi ko noon gurdata ɗum noon tinnuɗen e haɓade stress tinnuɗen salade stress no mbiɗen ko salade fawdirde metton e nder ɓerde ko tinnuɗen kadi gandanɗa haɗa wawde nangude sirru gande kadi bandiraɓe ɗo gande kadi wol gonɗo sehil moon emo wona sehil jaadiɗo wona gorum gande koye sehil hande weeɓani ko ɗum saabi hande stress ne heewi mo jiɗɗa pop ene yeewa jaadeɗo wonde sehil mum ne yeewa saabu a susa haalande walla sirruji maɗa kala donc tan ko huude bolle puyɗe
ko woni bunde ko haalanta ɗum sa holno ko be ñoom wol biyoma noon wurtudo ngal ma taw yiɗi andu koko dondiɗa wona kene walluma e solution ala ko aybindema e andude gandanɗa ko maɗa wol caɗele maɗa kadi conseil mo dokketen ɗo pour uddude yewtere nde bandiraɓe rewɓe tinnoɗe mofte sirruji mon sehilaɓam worɓe tinnoɗe mofte sirruji mon surtout sirru couple galle ɓuri bonde fof ko baddo e joom suudu mum yaha haalono ya yimɓe kalon ya SN walla kalon ya israel walla jinnaɓe maɗa walla kalon ya sehilaɓe maɗa joom suudam wini joom suudam waɗini joom suudam wattini walla an debbo jaaha kalon ya sehilaɓe ma joom gallam wini joom gallam waɗini joom gallam wattini hen janggo jaam jafodiron hakkude mon jillodiron hakkude mon hakkude ma joom galle ma tawa déjà ngay aybere nde yalti sehilaɓe maɗa so jiima jaworomo ko sirru kalda e makko ayibo kalda e makko jinnaɓe so jii kutoromo ayibo mum taw an déjà a yaafima walla an déjà on pamodiri hankkadi on jellodiri on jafodiri ɗum noon tinnuɗen ɓaade kay wona hadde ala ko heddi so wona en dunki famodiri eɗen ceera eɗen mbiya yen kal tinnuɗen mbawen nangude sirruji hakkude meɗen ala probléme mo couple wawi jogade hakkude mum mbawa réglude hakkude mum mo jarata haalo ya seedi ma ne régla ko Allah ne seedi so tawi a hettima joom suudu ma walla joom suudu ma hettima ma on réglu probléme on tawa Samba ne arani hen Demba Tine arani hen mbason tikkodirde tikkene ɓadda stress e ɓeyde stress woto tikkodire woto dungodire so jamma ari jewtide jiisodire solution oto woni fijirde jare wona ɗon andu joom galle maɗa ko wawi andin joom suudu ma ko mbawɗa e ka wawa ko joguiɗa e ka ala sono guuri gurdam moƴƴam kala noon koddirɗo ko wonani namde ko ala joom suudu ma sikka ka caliɗo heddo on tikka heddo ne mettina walla ne tikka ga waɗa stress en ga e gueɗe mbaɗi noon ɗum noon musidɓe tedduɓe tinnuɗen e pamodiral tinnuɗen laɓɓinde ɓerɗe men tillodiren e wadde neede awde e neede gilli e nder ɓerɗe ɗe ɓernde woni tan gueɗe ɗiɗi ko gille walla gañgo nehete toon ɓernde noon nehade gilli ko nden ɓernde ɓurata newade ko nden ɓurata layde ko nden ɓernde ɓurata lakkitade ɗum noon tinnuɗen kala nehowo yo ne gilli e ɓernde mum wasa nede hen gañgu buuɗal yurmede so feri feeñi feeña e windere feeña e ɓataki bindaɗo ɓataki buuɗal yurmede alkamisa 12 lewru 12 de bawte hitande ujunnaje ɗe nogas e nayyi e sewtol musidɗo mon sehil mon Hady Abouba yo jaam Allah ñalla nen